من يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، اصطفاه واجتباه وأرسله رحمة للعالمين وهداية للمتقين. وأشهد أنه قد بلغ الرسالة ونصح للأمة وأدى الأمانة وجاهد في الله حق جهاده وعبد الله حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. معاشر الإخوة والأخوات، أصحاب الفضيلة العلماء، أيها الجمع الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله جل في علاه الذي جمعنا في طاعته أن يجمعنا في أعلى جناته، وأسأله جل وعلا أن يجعل هذا اللقاء لقاء مباركا، وأن يجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، وأن لا يجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. فأهلا بكم وسهلا ومرحبا في رحاب هذا المسجد المبارك، وأمام هذه الوجوه النيرة التي تتلألأ إيمانا ونورا، يطيب لي أن أقدم لكم ما ينبغي للمسلم أن يلقاه بأخيه المسلم، وهي التحية الإسلامية الطيبة المباركة المنبثقة من قلب محب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرة أخرى، مرحبا بكم. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, bajjo, handuɗo e yetteede, moƴƴiiɗo e meeɗen, waɗi en ɓiɓɓe Aadama. Ɓiɓɓe Aadama ɓen ɓuri teddude e ko Allah tagi kon fow. O moƴƴi e meeɗen kadi, o suɓi en e nder ɓiɓɓe Aadama, o waɗi en julɓe. Ɓiɓɓe Aadama ɓen kadi ko ɓuri teddude ko julɓe ɓen. O, e nder ɓen julɓe kadi ko ɓuri moƴƴude ko mofte Nelaaɗo ɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ɗon Allah subhanahu wa ta'ala o wi ka deftere makko, "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna 'anil munkari wa tu'minuna billah." Enen en laatike, enen mofte Nelaaɗo ɗen, ko enen ɓuri moƴƴude moftaari ɗin fow. En yetti Allahu e on neema ɗon. En watti ɗon kadi yettugol mo ɗi neemaaji ɗi o neemini en kadi fewndo ɗo. O zamanu men fewndo ɗo, hiɗen haani jarnugol Allah, annditana mo, yetta mo moƴƴi. Ko waɗi neemaaji ɗin e neweendeeji ɗin no ɗuuɗiri e moƴƴi non. Si en ndaari wuurnooɓe ado duuɓi 50 fewndo ɗo, duuɓi 50 ado hikka, no ɓe wuurinoo non, e no wuurirɗen fewndo ɗo ni, neweende nden no seedi. Si en ndaari fewndo ɗo ko ñaametee, ko yaretee, ko ɓornetee, ka hoɗetee, ko weƴƴitetee e ko suddetee, aalaaji duncitorɗi, ko waɗɗetee e ko lintataako. En taway eɗen haani yettugol Allah, jarna mo moƴƴi, anndita ɗii ɗoo neemaaji fof ko kanko. "Wa ma bikum min ni'matin fa min Allahi." Kala neema mo heɓuɗen, neeminorɗen, annde ko Allah jonni en mo. Ɓay o téléphone ɗo jooni wonɗo yeeso an ɗo, si Allah tagaano moƴƴinɗo mo on, o moƴƴintanooke. So taguno mo, o waɗi mo wano mi wa'i non min, o moƴƴintanooke. Idan ko Allah subhanahu wa ta'ala, ko kanko. Kanko tagi moƴƴinɗo on, tagi ko o moƴƴiniri kon, jonni mo haqqille moƴƴingol. Idan en yetti Allah, en jarni Allah moƴƴi. En torii mo yo jaɓan en dewe ko wonɗen e waɗde kon fow. Faljereeji ɗin kadi yo yawtan en. En torike mo, kanko mo mooɓondirɗen ɗo fii mum on, fii faamugol diina makko kan. Yo Allah mooɓo en ka aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala e waɗi nde toolande ɗo sabu, si no woodi bakkatuuji ɗi o yaafaaki en, o yaafora en sabu nde toolande ɗo. O weltano en hara o tikkanta en hannde kadi. O winda en naata ɓe aljanna luttoya nder ton, daɗa yiite ngen few. Allahumma amin. Haray mi weltanike mawɓe ɓen ka juulirde ɗo, almaamiiɓe ɓen, conseiller ɓen, e salliɓe ɓen, e mokobaaɓe nokkuure nden ɗo, sabu Iɓe jaɓi wernugol kala tumbodiral l'islam ko nodda ka misiide maɓɓe ɗo. Ɓe werni ɗo darsuuji. Haray ɗum ko iɓe haana jarneede weltane ɓay, si ɓe inni jooni moɓondirtaake ɗo, moɓondirtaake ɗo. Naka noon moɓondirtaake nokku goo, kono ɗo on ko kamɓe laamii ɗo. En jarni ɓe, weltani ɓe moƴƴi. Ɗen weltani karamakooɓe seeniiɓe ɗo cuɗangol en nde tolande ɗo. Iɗen weltani autorité ji ɗin fow, ka religieuse, ka administrative fow, ɓe newnugol activité ji l'islam waɗee. Ka leydi men ɗo, waɗa diina ma acca waggol diina. Kono a innata goɗɗo no empêchement. No woodi leyɗe goo, hay sa faalama waɗde piiji goo, a waawata ɗi waɗde. Ko bee ɗaɓɓa autorisation ji, ko bee rewaɗa, ko bee rewaɗa. Aray neɗɗo beru ko waɗi ko moƴƴi ko, yo annditane ɗum no jarne beru ɗum ɗon, lutti ko waɗi ko boni ko, o nanngitire ɗum ɗon. Aray seeniiɓe ɗo ɓen fow, hiɓe jarna, hiɓe weltana, hiɓe tolna. Ɗe weltani yuɓɓidirɗo tolanden ɗo moteur mum on, Mouhamadou Rafiou Ba, kanko dogi ƴawri joldi, ƴawi jeeji, mi toriimi awa, faala yen waɗu ngal tumbodiral ɗo, ɓeydondiren seeɗa ko yowondiri e ñaawooje sonnaaɓe ɓen, saanga ɓe yi'ata ƴiiƴam. Haray mo jarna, mo weltana, ko ngaari l'islam moƴƴi wonɗo e tambitaade, yuɓɓindira piiji ɗi haa ɗi waawa yahude no ɗi haani yahirde non. Haray on accay hakke ko toɓɓere, fayda nde wattantaake yila moƴƴi, wiya ɗen yen ɓeyditu ɗo seeɗa e hoore ko annduɗen kon. En addata ɗo huunde ko wowlaaka haa hannde, ko yewtaaka haa hannde. Ko ɓeydugol, ko masugol sidda, ɓeyda tentingol. Ɗan ƴiiƴan yaltayɗan e sonnaaɓe ɓen, hiɗan jogii ñaawooji bus haanaaɗe anndeede. Si on tigi anndaali ɗe, o fawñoto, o heɓay bakkaatu. Sabu ko imma o waɗa huunde fewndo ka nde haanaa waɗeede, ma o acca waggol huunde nden, tawle hinde haanno waɗde fewndo ɗum. En yewta e fensi ɗen ko honɗum woni maana kan haala ɗum. Ko dambugal mettungal fii yaɓitaangal. Wano Shi'aaɓe goo, ɓe hiɓe awmora, ma ɓe faale aybinirde karamokooɓe sunna, ɓe inna ko ulama'ul haydi wan nifas, karamokooɓe fii ñaawooje fiilayeeru e ñaawooje ƴiiƴam jibingol. Karamokooɓe goo no wi'i, wano Imaamu Nawawi e woɓɓe goo, ɓe wi'i, si tawii neɗɗo faamii ñaawoore al haydu wan nifas, haray o faamii fayda feccere fiqhu. E min ko mi jarribii kon, dambuɗe ɗe mi tawata no metti fii e fiqhu. Ngal dambugal ɗo no tawa. Dambugal wattingal ɗon ko fii ñaawooje ndondi. Kadi ko e dambuɗe sattuɗe ɗen tawa. Dambugal heedungal ɗon ko fii ñaawooje ngeyguuji. Ɗe dambuɗe tati ɗo, mo waɗiɗe itqaan, waawiɗe net ka fiqhu, haray woni karamokoojo. Ma o fokkiti wongol karamokoojo. Ɗan ƴiiƴan yaltayɗan e sonnaaɓe ɓen, eni mawdu men on hannde ko المحاضرة تدور في محور الحيض والنفاس، أو أحكام الحيض والنفاس. Yewtere men nden hannde, ko nde yiiloto e muɗum, ko fii ñaawooje ƴiiƴam fiilayeeru e ƴiiƴam jibingol. Kono watten tarkis ko ka ƴiiƴam fiilayeeru, sabu ko ɗon ɓuri, ko ɗen ñaawooje ɗen ɓuri ɗuuɗude. Ɓay no woodi sonnaaɓe jibinaali few. Kono sonnaajo wonɗo haa hellifa, tawa yaa ƴiiƴam fiilayeeru, ɗuuɗa. Ɗan ƴiiƴam ɗo, ɓe wi'a, الحيض في اللغة هو السيلان. Ko wiyete haydu ko ilugol. Ko ilata. إن حاض النهر أي سال. Caangol ngol, ngol fiilike, bi maana ngol ili. Kono ko faanda ka istilah, هو الدم الطبيعي الذي يخرج من قعر رحم المرأة من غير مرض ولا ولادة ولا افتضاض. Ko ƴiiƴan yaltayɗan e sonnaajo ka awra makko, tawa wonaa sabu nawnaare yaltiri ɗan. Ko ƴiiƴan naturel, wonaa sabu barme, wonaa sabu jibingol, wonaa sabu itteede wudere futu. Ay ɗum kadi no yaltina ƴiiƴan ɗon. Ko ɗan ƴiiƴan yaltay ɗon fi ayyamin ma'lumat, e ñalormaaji anndaaɗi. Ko ɗan ɗon wona e yewteede fii ñaawooje mum hannde. Ɗan ƴiiƴan, ko fii honɗum hiɗan yaltana e sonnaaɓe ɓen, ɗan yaltanaali worɓe ɓen kan? So ndaari ka defte tafsir, ka qissa baaba men Aadama e neene men Hawwa'u, ka ɓe ñaamuno leggal ngal ɗon, ɓe wowla ton qisasuuji, ana la a'rifu laha sihhatan wala saqaman. La a'rifu laha zimaman wala khitaman. Qissaaji ɓe innay ɓaawo baaba men Aadama maɗɗike leggal dinɗe ɗen, sonnaajo makko on kadi maɗɗike, wo Allah yamiri Jibril yo ar, wota ɓe moɗu. O ari, o hewti, o nangi taw lookoƴere baaba men Aadama nden, o ɓiƴi ɗo, o tuuti, o tutti. Wo ko ɗum worɓe ɓen kan no mari hum foro hum ɗo. Wo kono yahoygol ka sonnaajo on tawi kanko ɓenni. Wo ko ɗum woni sabu ɗan ƴiiƴan. Mi anndanaa ɗo ɗum sellugol. Ko mi karamokooɓe ɓen no wowli kon fof, e ko Nelaaɗo maaki kon, bin o mber ko mi yurni, ko mi yi'a Nelaaɗo maaki ɗum ɗon, ko maaki ko damu katabahu Allahu fi banati Adama. Ko ƴiiƴan ɗan Allah windi farli e ɓiɓɓe Adama rewɓe ɓen. Kono hiɗan jogii nafoore, ɗan jogii hikma. Hikma majjan, nafoore majjan on, Allah subhanahu wa ta'ala o watta huunde ni nala ni tun. O watta sama kala, na o fijoowo. Kala ko o waɗi taway nafoore no ton, no gasa non a ronka yiɗde nafoore fewndo ɗon. Nafoore nden, sonnaajo on so woni sowiiɗo, ɗan ƴiiƴan yaltayno ɗan, yuhawwiluha Allah, aw yuhawwiluhu Allahu ila ghidha'i aljanini fi batni ummihi. Ɗan ƴiiƴan yaltayno ɗan, ko ɗan si sonnaajo on sowike, ko ɗan Allah transformata, yilta, wattana ɗum ñaametee, wona alimentation boobo on ka nder reedu. Sabu si boobo on heɓaali ko ñaama, tawi ko neene on ñaami kon boobo on ñaamata, ɗum lo'inay neene on, so si mo ñaamande ɗiɗo. Ko ɗum waɗi no fanɗi sonnaajo sowotooɗo tawa o yi'ay ɗan ƴiiƴan. No woodi woɓɓe goo, ɓe yi'ay seeɗa seeɗa, kono ko ɓuri heewde kon ɓe yi'ataa. Ko haray ko ɗan ɗon woni ñaametee boobo on, ɗon woni alimentude boobo on. Si o jibinii, Allah transforma ɗan ɗon kadi, o yilta ɗan ɗon, o watta ɗan honɗum? O watta ɗan ɓiraaɗan. O yaltina ɗan jooni ka enɗi boobo on muyna. Ɗum ɗon wonta kadi ñaametee makko, ɓay o woni yaasi. Allah ko watta kon fof, nafoore hare no woodi on. Jooni non ɗan ƴiiƴan si ɗan yaltude e sonnaajo on. No waɗi duuɓi ɗi tawata ko sonnaajo on ko so hewti ɗin duuɓi, jiwo on ko so heɓi ɗin duuɓi ɗon si ɗan ƴiiƴan fuɗɗo yaltude. Ko huunde anndaande, ko ɓuri heewde kon aada on, ko yaari kon ko teren duuɓi 11, 12 haa yeeso. Si tawi jiwun kun duuɓi 7, duuɓi 8, si ƴiiƴan yalti e farji makko, ɗan ɗon ƴiiƴan kontataake fiilayeeru. Jooni non ko duuɓi honto kadi sonnaajo on hewta hara hannde kadi bee ɗan lanna? Fuqahaa ɓen kadi no happi. Woɓɓe ni ko duuɓi 60, woɓɓe ni ko 65, woɓɓe ni ko 70. Ko selli kon alaa happaaka. Fannin hiɗan yaltude e makko, hiɗan jogii mbaadiiji ƴiiƴan fiilayeeru, ɗan kontete ko ƴiiƴan fiilayeeru. Ɓe fuqahaa ɓen happuɓe, kamɓe ɓe inni si sonnaajo, wiiɓe ko duuɓi 60 ɓen, ɓe inni si sonnaajo heɓi duuɓi 60, yeeso ton o yi'oyi ƴiiƴan, hare ɗan ɗon ko ƴiiƴan ñaw kontete, na ƴiiƴan fiilayeeru. Ɗan ƴettata ñaawooji ƴiiƴan fiilayeeru, ko jantotoɗen ko yeeso. Kono wiiɗen ko selli kon, si sanzaali couleur, ardii no woowi ardirde non, ƴettay ñaawoore ƴiiƴan fiilayeeru nde wonno en heɓaali dalil immorde e Nelaaɗo, ka o happanen o inni sonnaajo on ko haa waɗo o yahata, haray ko haa ɗon o fiiloto, yeeso ton o fiilataako. Jooni non ɗan ɗo ƴiiƴan, hiɗan jogii ñaawooje. Fii taho anndugol enen, ɗan ƴiiƴan fiilayeeru, ɗan mari ko ɓuri fanɗude e ko ɓuri ɗuuɗude. Karamokooɓe ɓen no yangi ɗon haa ɓe happi. Ko ɓuri fanɗude kon e ko ɓuri ɗuuɗude kon. Ɓe yeddondiri. Nde wonno ko honto ɓe mahi? Ko tajriba. Mo bee ko fodde fewndo ɓe wuuridi ɓen, sonnaaɓe ɓe wuuridi ɓen, no ɓen ɗon woni e yiirude non, ko ɗon ɓe mahi ñaawooje ɗen, wonaa e hadis. Si hadisaaji arɗi fii ƴiiƴan fiilayeeru ɗin, ɗi ɗuuɗaa hay seeɗa, fayde ko hadisaaji nayi. En aroy e majji yeeso. Wano Imam Malik, kanko o inni, ko ɓuri fanɗude kon happaaka, sintere wootere pet, si sinti e sonnaajo, o ndaari o tawi slip makko on ɓuuɓi, o ndaari o tawi ko ƴiiƴan. Fewndo ñalaaɗe ɗe o tiggi ƴiiƴan ɗan ara e makko, kanko o inni ɗum ɗon telen ka dewe, ko fiilayeeru. Maanaa mum, si tawi hara himo salliginoo ɗum ɗon yalti e makko, on ɗon salligi boni. Si himo hoorunoo ɗum ɗon yaltiri ñalorma, ngal ñallal ɗon boni. Ko ɗum ɗon woni maanaa mum, ko fiilayeeru ka dewe. Kono si ko edda o woni e mum, woni cintun gootun, ɗimmitaali fes, ɗum ɗon kontetaake fiilayeeru go'o. Si tawi ko wonɗo e edda mo moodi mum acciti, jooni mo habbi ƴiiƴan laabi tati, cintun ƴiiƴan ari e makko sinti, artaali hannde kadi, tawi alhamdulillahi mi waɗi go'o, o marka. Imam Malik kanko non o yaari. Karamokooɓe luttuɓe ɓen, hiɓe happi. Imam Shafi'i, Imam Ahmad, kamɓe ɓe inni, ko ɓuri fanɗude kon ko jemma e ñalorma. Ko si ƴiiƴan ɗan kontini e sonnaajo on jemma wo ñalorma wo 24 heures, ɗum ɗon kontete fiilayeeru. Si ko ñallal ngal tun ɗan ari, ɗan acciti, ɗan artaali hannde kadi, ɗum ɗon kontetaako fiilayeeru. Maanaa mum ɗen ɗon, ɗin waqutuuji feƴƴirɗi mo, himo yiɗi ɗan ƴiiƴan, o yoɓay ɗin ɗon. Imam Abu Hanifa, kanko o wi ko ɓuri fanɗude kon ko balɗe tati. Ko bee ƴiiƴan ɗan kontina e makko balɗe tati, si ɗum ɗon konte ko fiilayeeru. Si manki balɗe tati, konte ko ƴiiƴan ñaw. Kono ɗum ɗo fof alaa dalil. Ko ɓuri sellude kon ko Imam Malik maaki kon. Si tawi tun ƴiiƴan ɗan yalti e makko, fewndo ka o wowno yiide ɗon, hara ko sintere wootere pet sinti, tawi nden sintere ɗon no nandi e ƴiiƴan fiilayeeru, kono ƴiiƴan fiilayeeru wa'i non, ko non nden sintere wa'i, o kontay wonde o fiilike. Si artaali fes hannde kadi, o kontii ɗo, ɗum ɗon ko fiilayeeru. Si tawi hara himo hooruno, ngal ñallal ɗon ko yo taƴu. Si himo salligino, on salligi ɗon boni, haray ko yo looto longal, o fuɗɗito salligi on. Ɗum ɗo woni ko ɓuri fanɗude kon. Tawi ko ɓuri ɗuuɗude kon, ɓe wi ko balɗe 15, woɓɓe wi 18. Ko ɓuri ɓattaade kon ko balɗe 15. Sabu on ɗum, Nelaaɗo no maaki, "Ma ra'aytu min naqisati aqlin wa dinin adhhaba bi lubbi arrajuli labibi min ihdakunna." Nelaaɗo maaki, onon ɓe sonnaaɓe, mi yi'aali mo e haqqille mum ɗuyti, diina mum ɗuyti, tawa no waawi naɓude, détournude, yiltindirde haqqil gorko ƴoƴuɗo, hewti goɗɗo e mooɗon. Sonnaaɓe pepelen ni kisan, Nelaaɗo. Mais ko ɓen ɗuytiiɓe diina, ɗuyti haqqille. Laaɗo maaki tawi, jooni, enen, wona seede ɗiɗo mooɗon fottata e seede gorko gooto? Ɓeyni, ha, ko ɗum ɗon dey, Alqur'aana ko wi'i, ko seede, fa in lam yakuna rajulani fa rajulun wa imra'atani. Ko ɗiɗo amen fotata e gorko gooto ka seede. O wi'a ɗum, ko seede haqqille mon no ɗuyti. O wi ɓay ko oya yejjiti, oya anndintinna mo. Ɗon heewi yejjitugol. O wi amma ɗuytagol diina kan, Ene goɗɗo e mon jooɗata ko feccere ngurdam mum ɗam fof, hara wala rewde Allah, wala e juulude. Mana feccere ngurdam ɗam, lewru be lewru, feccere lewru ɗum hara wala e juulude. Ɓe ni, "A, ɗon kadi ko noon de." Oya, ko ɗum woni ɗuytagol diina ka. Mana ɗuytagol diina kan ɗo na ɗuytagol njoddi ndi, ko ɗuytagol golle ɗen. Ɗuytagol gollangol diina kan. Kono sonnaajo, fii o ala e juulude, fewndo o woni yiɗi ƴiƴan ɗan, hada, ay mo jogii baraaji julde nde, c'est ko Allah wi wota o juulu. O fowti. O chômé payé. Chômé payé. Ka raɓɓin ɗon, o yultamasu min al hadith. No waawi faamaade hadith on wonde ko ɓuri ɗuuɗude kon ko balɗe 15. Jooni noon, sonnaaɓe ɓen, si woni fuɗɗagol, fuɗɗotooɗo, wonɗo e fuɗɗaade yiri ƴiiƴam. Jiwo on ko mo duuɓi 13, ƴiiƴam ari e makko. "E, neene, mi yiɗo ko mo waawi yiide." Yo, awa. Jooni, no waawi yaha ɗon balɗe jowi tun, ɗan acca. O laaɓa. Yo looto, o looto. Lewru aroon nun kadi, si fewndike ɗon tun, ɗan ara kadi. Balɗe jowi. Ɗan acca. O looto. Lewru tammuru ndun kadi, ɗan ara balɗe jowi. Ɗan taƴa. O looto. O ɗo heɓi aada. Ɗum wiyete aada. O anndi jaka kanko koɗo makko on, ko balɗe jowi o koɗotoo mo, ara o yehi. Maana ɓeyno ko balɗe jowi o wuppata. O ɗo heɓi aada. Allah faabike mo fuɗɗagol ngol, fuɗɗori régulièrement. No woodi jiwɓe goo, si ɗan fuɗɗike ɗon pat, ɗan kontinay lewru, ɗan jokkondiri. Woɓɓe lebbi ɗiɗi. O ɗo ko no watta. O alaa aada ka o refeero. Ɗan feƴƴiti, jooni ɗan jokki jokkude, sen farli ɗum waɗi. Honno watta? Ndun lewru ɗon, si woni balɗe jeego, yo looto, o juula. Si ɗan kontini, gasi yo kontini, balɗe jeego, ko lutti kon yo juulu. Lewru be lewru hannde kadi, yo ƴettu balɗe jeego ma balɗe jeɗɗi, ɗen ɗon, o waɗa ɗen ɗon ko ɗen ɗon woni wuppude, ɗen woni fiilayru makko ndu. Ɗum ɗo ɓay o alaa aada taw. No gasa, ƴiiƴan ɗan, ɗan change couleur. O yi'a ƴiiƴan balɗe jeego tun, hari ɗan ɓawli seeɗa, ɗan tekki, ɗan luuɓi, ɗan yiltoyo non, ɗan wonta boɗejan coy selbuɗan. Voilà, ɗo si tawi couleur majjan on serti, jogiiɗan couleur fiilayeeru ɗan, o konta ɗan ko fiilayeeru. Ɗama, o konta ɗan ɗon ko ƴiiƴan ñaw, hatta o looto, o kontina juulugol, si ko fewndo hoorgol, o hoora, si ko moodaaɗo, si moodi makko hatonjini e makko, ɓe waawi yiidude. Ko ɗum waɗi ɓe inni jogiiɗo aada woowuɗo, yo ƴettu ka o woowi ɗon. Si feƴƴi ka o woowi ɗon, yo looto, o kontina juulugol e rewgol haa lewru ndu yaara. Mo alaa aada, ɗan jokkondiri, couleur sertaali, lewru be yo ƴettu balɗe jeego ma balɗe jeeɗiɗi. Si tawi couleur majjan on sertay, ka couleur on serti o, haa ɗon ko ɗon woni keerol ngol, ka ɗan acciti wa'ude wa ƴiiƴan woowuɗan fiilayru ɗan, yo looto fewndo ɗon o juula, kontina juulugol ngol. Ko honɗum mettiniri fii sendigol hakkunde ɗan ƴiiƴan? Ƴiiƴan yaltoojan e sonnaajo on, ka ɗan iwata ɗon ko nokku ngootum, kono kanjan hiɗan serti. No woodi iwojan ɗaɗol fetta e makko ton, ɗan yalta ɗon, ɗan ɗon ko ƴiiƴan ñaw. E ƴiiƴan fiilayeeru ɗum, no waawi ɗan arda fewndo gooto. Ko ɗon atta jiɓi liɓi on. Si tawi ɗan ardaali fewndo gooto, ɗama fiilayeeru no mo anndi kanko lewru be ka go'o haa jowi ko o fiilotooɗo. Ɗan ari go'o haa jowi. Ɗan ƴetti couleur ƴiiƴan fiilayeeru, o jooɗike ɗon, ɗan taƴi, o lootike. Wonoyi ñande 14. Goɗɗan ari e makko boɗejan coy ɗan, naa sifa ɗan o yiɗi ɗan few, o anndi ɗan ɗo ko ƴiiƴan ñaw. Allah waɗi ɗan ardaali. Problème on ko si ɗan ardiiɗa ma, jooni balɗe tati, ƴiiƴam fiilayeeru ndun woni arde. Ka nayi, ɗaɗol fettoyi. Seytaane dampay ka ranga sonnaajo on, yaltina ƴiiƴam. Nelaaɗo no maaki, o maakanno Himnata bintu Jahshin. Sonnaajo no Himnata bintu Jahsh, o maaki, "Innahu laysa bi haydin. Innahu raqdatun min ash-shaytan." Na ɗum ɗo ko yaltude maako, ɗum ɗo wona ƴiiƴam fiilayeeru ni. Parce que o continue, o arno o wi Nelaaɗo, "Min mi sertata ƴiiƴam few, ene yo mi terto juulugol." O maaki ɗum wona fiilayeeru gol. Ko seytaane dampu ma ton. Ko dampande seytaane. O wi, "Fa idha aqbalat haydatuki, fada'i salata." Si fiilayeeru ma ndun ari, ka woowi ɗon, accu juulugol. "Wa idha aqbalat, faghtasili wa salli." Si fiilayeeru ndun hucciti, maana beru balɗe ko wowno ko lanni, looto fuɗɗuɗa juulugol ngol. Ko ɗum waɗi ɗo, ka ƴiiƴan ɗan yaltirta ɗon, yaltirgal ngal ko gootal. Ka ɗan iwata nder ton, no waɗi nooneeji ɗiɗi. Kono ka yaltirgal ko gootal, ko ɗum wasi no waɗi jibi ɗiɗi. E fewndo o zamanu men mo wonɗen ɗo, sonnaaɓe ɓen no heɓude jibi ɗiɗi moƴƴi e ƴiiƴan fiilayeeruji maɓɓe ɗin. Honno waɗi? Buy no ƴettude lekkeele fii woɗɗindirgol jiidi ndin. Ɗen lekkeele, buy e majje no jogii effet secondaire. Ɗe waɗanay sonnaajo on wonde ƴiiƴan ɗan waɗa perturbation, ronka régulde hannde kadi. Si ko balɗe jeɗɗi o wonno yiide, waɗa balɗe tati, ɗan taƴa, balɗe ɗiɗi, ɗan ara kadi, balɗe ɗiɗi, ɗan taƴa kadi, ɗan ara ñalla, ɗan acca, janngo ɗan wona fayda konte non balɗe, fayda lewru no foora ko non. Hannde imo wonde ƴiiƴan, janngo imo laaɓi. Faɗɗe janngo wonde ƴiiƴan, faɗɗe janngo mo laaɓi. Tawa ko ɗen lekkeele woni juuɗe e makko. No jeyaa e ko woni e waɗde perturbation kon, ɗi ñaameteeji wona ɗe addeede. Ɗi ñaameteeji goɗɗi e majji. Haray hawrondira e imma hormone ji, imma organe ji sonnaaɓe goo wawata résistude piiji ko woni e ɗin ñaameteeji. Ma lekkeele goo, hara na fii lekki woɗɗingo jiidi. Pikiirji goo, comprimé je goo, e piiji goɗɗi goo, hara eni organe ji maɓɓe ɗin, tentini ko formata règle ji e ko wawi tawanno, tawa nanondira e muɗum. Ɗum kadi no adda ƴiiƴan ɗan jiiɓondirgol. Jooni noon, si ɗan ƴiiƴan jiiɓondiri, ko référence on jooni ndaare, himo wowno yi, himo annduno règle ji makko ɗin ka wowi fuɗɗaade, ka ɗi wowi hattude. Oɗo, alhamdulillah, mo jogii référence. Yo kontu beruɗen balɗe ɗe o wowno yiide. Si tawi jooni ɗan jokkondira, ɗan ara e hannde, ɗan acca janngo. Ɗan ara faɗɗi janngo, ɗan acca faɗɗiti janngo. Yo mooɓindir balɗe ko ɗan woni arde ko. Haa si ɗen ɗon balɗe foti e ko wowno yiide ko, yo aretu fewn ɗon. O looto. O kontina dewe ɗen. Ɗum ɗo ko si tawi couleur on changeali. Si couleur on change, wiɗen beru ka ɗan ƴetti couleur fiilayeeru ɗan, beruɗen ɗon balɗe yo kontu ko fiiliɗo. Si change wonti boɗejan, ɗan luuɓa, selbu ɗan, yo anndu jooni ɗan ɗo ko ƴiiƴan goɗɗan go, ko ƴiiƴan ñawu. Yo looto kontina juulugol ngol. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o maakanno Fatmata bint Abi Hubayshin. O maaki, "Damul haydi damun aswadu yu'raf." O maaki, ƴiiƴan fiilayeeru ko ƴiiƴan ɓalejan, hiɗan annda, sonnaaɓe no anndi ɗan, ko honno ɗan wayi. Wayde sonnaajo ɓe, so o wattani yila, haray mo anndi ƴiiƴan arojan e makko ɗan, ko couleur honno ɗan jogii. Ko ɓuri ɗuuɗude kon, taban couleur aslan, lasili couleur ƴiiƴan ko boɗejum. Ɗum woni lasili on. Kono no ara ƴiiƴan fiilayeeru no hara wojja coy coy. No jeyaa e ko maandeeji ko anndita ƴiiƴan fiilayeeru, hara yiɗan tekki. Ɗan selbira wa ƴiiƴan yaltojan ka ɗaɗi. No jeyaa e ko ɗan anndirtee, iɗan luuɓi. Woɓɓe goo kadi, si ɗan arde reedu no muusay seeɗa, laɓorde ndin ŋaɗay. Ɗin ɗon maandeeji fow, si o anndii ɗan ɗoo ko non ɗan wayi, haray o anndii ɗan ɗoo ko ƴiiƴam fiilayeeru. Si sanzoyii ɗon, gasi, alhamdulillah, jooni yo looto, o kontina juulugol ngol. Ɗum ɗoo woni ko yowondiri e mbaadi ƴiiƴam fiilayeeru. No gasa hara sonnaaɓe ɓen, iɓe sertita ɗen ka couleur ƴiiƴam ko ɓe yiyata kon. Kono koko haana wattanede ila moƴƴi, moƴƴi, moƴƴi. Annde ɗum ɗoo ko ƴiiƴam fiilayeeru ni, kaa ko ƴiiƴam ñaw, ko sonsagol. Ɓe waawi wallitorde kadi ka docteur ɓen, ka gynécologue, ɓen ɗon wallitooɓe kadi fii senindirgol ƴiiƴam ɗan, annda si ko ƴiiƴam ñaw, maa si ko ƴiiƴam fiilayeeru. Wan ƴiiƴam fiilayeeru, ko ɓanndu woni produisure ɗan. Wano nde lakkere ni, ko ndu ɓanndu woni e yaltinde nde lakkere ɗoo ni. Wano goɗɗo wulli no yiite no yaltirta gonɗi non. C'est la même chose, ko ɗum organeji no woodi e sonnaajo on, ɗin organeji ko ɗin ɗon kañum kadi yaltinta ɗan ƴiiƴam ɗon. Ko ɗum waɗi ɗan ɗon wonaa ka nder ɗaɗi ɗan woni e yaltude. O eto o annda ɗum ɗon moƴƴi. Wota himmu mo tun, jooni awa o laaɓi, o hay, ɓa jooni coton no woodi, o waɗa coton hay o ndaarata ɗum. Yo eto o annda mbaadi ɗan ƴiiƴam fiilayru ɗan woni e yiide ko honno ɗum wayi. O tasko ɗum moƴƴi. Fii si goɗɗan ngo ukkitoyke, haray o senire. Ta'malu bit tamyiz. Sabu Nelaaɗo, sonnaaɓe ɗiɗo mo ɓe, sonnaaɓe tato mo ɓe o tindino ɗum goɗɗum. Oɗa o tindini mo yo won e aada on, o wi'i, "Tajlisina al ayyama allati kanat tahbisuki haydatuki, summa taghtasili wa tusalli." E riwaya, "Tatawadda'i wa tusalli." O wi'i, "Jooɗo embere ñalormaaji ko fiilayeeru maa ndun jogotono ma dumbe hara a juulaali kon. Si ɗum ɗon gasi, embere ɗen ɗon balɗe, si ɗen ɗon feƴƴi, looto juula." Ɗo o yiltiti mo e aada ko o wowno kon. Oɗo aada no ɓeydo wonde, no ɗuyto wonde. No ɓeydo wonde jooni sonnaajo on, aada makko ko balɗe 6. Kono ndu lewru ɗo, feƴƴoya wona balɗe 7, ma balɗe 8. Tun o laaɓa. Gasi. Jooni, ɗe ñande 7 on e ñande 8 on, ɗin wagutuuji ɗon, so lootike, yo yoɓu ɗin ɗon. Kono yo windu ka agenda makko, ndu lewru ɗo ko balɗe 8 mi fiili. O ndaara lewru aron ndun kadi. No gasa ndu lewru aron ɗon kadi yahoya fahin balɗe 8. Si ɗan taƴa, o inna ɗiɗi. Gasi fahin ɗen balɗe ɗiɗi ɗon, wagutuuji mum so lootoke, ɗin wagutuuji ɗon yo yoɓu ɗi. Lewru tammuru ndun, si aroyi balɗe 8, o inna wala. Jooni min e balɗe 6 men waynondiri. Aada on eggi, o arti balɗe 8. Jooni yo kontu kanko référence makko on, aada makko on ko balɗe 8. Si woni tun laabi tati, haray anndaama to eggi arti ɗon hannde kadi. Si ɗuyti kadi ko non, si ko balɗe 6 o wowno yiide, ara balɗe 4, tun taƴa. Ndun ɗon lewru hannde kadi artaali. Lewru aron ndun aroya kadi balɗe 4. Lewru tammuru ndun aroya kadi fahin balɗe 4. O anndi jooni aada makko on yiltitike ɓaawo, ɗuytike. Jooni aada makko on ko balɗe 4. No yonti, ko yontigi maandi to moƴƴi, o lima balɗe ɗen, ko balɗe jelu ƴiiƴan ɗan woni e arde. Tayib, jooni en anndi ko honɗum woni fiilayeeru. Ɗe ñaawooje pus no aggi e ndu fiilayeeru. Ɗan ƴiiƴan ɗo no waɗa haa o toŋane waɗugol dewe goo. No jeyaa e dewe ɗe o toŋante kanko sonnaajo wondude ɗan ƴiiƴan. Ko ɗum woni be o annda ɗan. Julde nde. Julde ko e dewe ɓurɗe mawnude ɗen jeyaa. Si feƴƴii naatugol ka nder Lislaam, kalimatu tawhid. Alaa ko service ko waɗanta Allah ko hewtani mo so a juuli. Ɗum waɗi Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, himo maaki, "Awwalu ma yuhasabu alayhi al-mar'u yawma al-qiyamati as-salah." Neɗɗo ko attete hasbeede, ndaarane golle muɗum. Est-ce que ɗum no hatonjini e yoɓegol, ka hatonjina yoɓegol? No moƴƴi ka moƴƴa? Ko atte vérifiyeede, vérification on ko julde nde. Riwaya goo o maaki, si julde nde moƴƴi, ko woni yeeso on ko moƴƴay. Si nde moƴƴaali, ko woni yeeso kon hay ndaarataake wuri. Si tawi noon no woodi huunde tawata si nden heɓiima, hay julde nde na ya juulu, annde huunde wonaa sama kalaare goy, anndugol nden wonaa sama kala. Si a anndaali ɗum, ñaawooje fiilayeeru non ko wi'ɗen kon naane, a waɗay huunde ka nde haanano waɗde, ma acca ka nde haanano waɗde. Sonnaajo, si ƴiiƴam fiilayeeru heɓii mo, wonaa yo juulu few. Wonaa yo hooru kadi, si ko fewndo korka. Dalil mum, nene ma Aisha radiyallahu ta'ala anha, o maaki, "Kunna nahiidu ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wa kunna nu'maru bi qada'i sawmi, wala nu'maru bi qada'i salati." Hadith muttafaqun ala sihhatihi. O wi, meɗen yi'ayno ƴiiƴam fiilayeeru fewndo Nelaaɗo. Men yamire yoɓugol korka kan, si tawi ɗum ari fewndo hoorugol suumaye. Kono men yamirtanooke yoɓugol julde nde. Ɗo holli julde nde on tigi o yoɓataa nde. E kadi Nelaaɗo ma kadi, en jantike naane hadis mo Fatimata bintu Abi Hubayshin, Nelaaɗo maaki, "Iza aqbalat haydatuki fada'i salata." Si fiilayru ma ɗum ari, terto julde, terto. O wi'aali ma yoɓoyay. Idan o juulataa, o yoɓataa kadi fes. Haa tuma o laaɓi. Eyo. En artoyay toɓɓere ka anndintinten ka sonnaaɓe woni e faljude moƴƴi. Ƴiiƴan ɗan argol fewndu waɓutu. Maa ɗan taƴoygol fewndu waɓutu. En janto ɗum ɗon yeeso, inchallah. E piiji ko sonnaajo wonɗo e yiide ƴiiƴan fiilayru haɗaa kon, mo toŋanaa. En wii julde nden, en wii korka kan, naatugol e juulirde jooɗo. Ko ɗum ɗo woni ko selli kon e konnguɗi karamokooɓe, maa ɓuri sellude, bi ibaratil wara, ɓuri sellude ko wonde dagataako ka o naata o jooɗo e nder juulirde. No jeyaa e ñaawooje ko o toŋanaa kon, meemirgol juuɗe makko ɗen Alqur'aanaare nden. Cheikh Al Albani, rahmatullahi alayhi, kanko mo yi'i wonde wo hadis arɗo on e Nelaaɗo wonde sonnaajo fiiliiɗo wonaa yo meemu Alqur'aan, himo yi'i wonde on ɗon hadis na selluɗo. Tayyib. Fuqahaa en wonaa on ɗon hadis tun kamɓe ɓe ƴetti. Hiɓe wattidi sonnaajo fiiliiɗo ñaawooje muɗum e wonduɗo e janaaba. Wonduɗo e janaaba on no selli wonde na yo naato e juulirde o jooɗo. Nassu Qur'aan. Ko selli kon wonaa yo naato ka juulirde o jooɗo, wonaa yo meemu Alqur'aan. Amma janngugol ngol, si tawii ko loru, mo waawi janngude Alqur'aana on, ka hunjagol ma goɗɗo fontana mo. Si ko wonɗo e hunjaade Alqur'aana, mo jogii darsu, fii o tawi accu mo, ma taw yejjitu ko o janngunoo kon, goɗɗo no waawi mo fontande o jannga, ma ka téléphone ji, application ji Qur'aana waɗaade ka téléphone ɗin, ɗin ɗon on tini waawi uddutugol ɗin ɗon, o janngara ɗon. Ko waɗi memugol écran on ni fonta, dirna, pottina on passe on, adda oya passe. Junngo maa ngon wonaa e ɗerol woni e memude, ko e hoore biiniiri, e hoore écran. Donc hara ɗum ɗon no dagi. No jeyaa e ko sonnaajo fiiliiɗo toŋana e dewe ɗen, wangagol suudu Kaaba. O naata suudu Kaaba o wango, Nelaaɗo maakanno e Asma, ɓaawo o jibini, Nelaaɗo maaki, ɓe fokkiti ka hajju. O maaki, a waɗay ko hajjiyankoojo on watta kon fow, gayra annaki la tatufina al bayta. A waɗay ko hajjiyankoojo watta kon fow, kono non a wangataa ka suudu Kaaba haa tuma laaɓuɗaa o. En anndi neene men Aisha men, e o fiilino e nder ka ɓe hajjata ɗon, Nelaaɗo maakani mo an wota yaa ka suudu Kaaba wangoɗaa. Ko ɗum wasi, o wi on yo waɗoyo umra ɓaawo hajju ngu. Yo o yahu Tan'im, o waɗoya, o anniyo toon, o ara waɗa umra. No jeyaa e ñaawooje fiilayeeru, si tawi sonnaajo wonde e fiilayeeru, kanko e moodi makko naa e ɓe yiidu e mbaldi. Ɗum ɗo kadi no toŋana. Ƴette sooɓe goo noon, wonde goy ɓe ɗumannoto faale foolayɓe. Wonde ɓe nodda ɓen, "Ah, menen dey hari ɗo ɗumani men, to ɗumani jooni haray ko hono ñaawoore nde." Si on tigi yiidi e ɓeyngu mum, ɓeyngu makko no wondi e ƴiiƴam fiilayeeru, hadis no ari, alayhi dinarun aw nisfu dinar. No fawi mo yoɓugol dinar, maa ɗum feccere dinar. Dinaru gooto, ko telen 1 million 600. Feccere nden ko telen 800 mille. Si tawi ɗum waɗama pratique, on tigi yiide e sonnaajo makko, innama yoɓu ɗon 1 million 500. Coggu yiidande wootere, mi tañni tun janngo mum o wattata ɗum. Kono imam, wano Imam Malik, kanko ƴettaɗo ɗum hadis, o yi hadis on ɓay tun no ari feccere dinar, ma ɗum dinar, tigi on en accay ɗum ɗon, en waɗɗinta goɗɗo fii dalil waɗɗo sikki sakka. Ɓe wi aray koye ɓe tuuɓe toro Allah, yo Allah yaafo ɓe. Almuhim no harmi, Allah subhanahu wa ta'ala o wi, "Yas'alunaka anil mahidi, qul huwa adan, fa'tazilu nisaa fil mahid, wala taqrabunna hatta yatuhurna, fa idha taharna fa'tu min haythu amarakumullah." Ɓe lanndo ma fii fiilayeeru. Ma fii si sonna ɓen fiilike, ka ɓe fiilorta ɗon. O wi, "Qul huwa adan." Yeeto ɓe o ƴiiƴam fiilayeeru, ko tampere, ko lorra, no ñiddi wonande sonnaajo on. Ñiddinta sonnaajo on, kono no ñidda sonnaajo on. No wondani mo e ɓitteende. O wi, "Fa'tazilu nisaa fil mahidi." Rente sonna ɓen pottiteeɓe, woɗɗiteeɓe. Woɗɗitagol ngol ɗo na doggol potto mo fes, ñiddina mo. Ko woɗɗitagol yiidugol e makko e ndaɗɗudi. O wi, "Hatta yatuhurna." Ay fil mahidi, ka ɓe fiilorta ɗon woɗɗitee ɗon. Ma zamanu fiilagol maɓɓe ngol. Hatta yatuhurna, haa ɓe laaɓa e ƴiiƴam. Fa iza taharna, si ɓe lootoyke ɓaawo ɓe laaɓi ƴiiƴam ɗam. Fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Arde e maɓɓe ka Allah yamiri on, yon arde e maɓɓe ɗon. Idan holli wonde no on tigi no toŋana ko woɗa borooɗo, o yiidugol e ɓeyngu makko, ɓeyngu makko no yiide ƴiiƴam. Hay si o ƴiiƴam ɗam taƴi, o laaɓi yorti few, batte ƴiiƴam alaa toon fes. Ay o yahi o, ka hurgo o laɓɓintinnike, kono dagataako ɗo e o lootaade no lonngal lootortee non, dagataako kanko gorko on ka ɓe yiida. Kono sonnaajo wonduɗo ƴiiƴam fiilayeeru, na nde mo ñiddi. Alyahuuduɓe ɓen, kamɓe si sonnaajo maɓɓe no yiide ƴiiƴam, ko haray, ko hay fayde hay chambre gooto ɓe waaltaako. Ɓe yiɗa ɓe faalaaka hay ko defi. Ndaare Lislaamu kañum no teddiniri sonnaajo mum. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam, nene men Aisha no fillo. O maaki, kanko nene men Aisha, wonay no hara miɗo fiiri, miɗo yiɗde ƴiiƴam. Ɓe ƴetta miran, sulerru loonde, mi yara. Nelaaɗo jaɓa ɗon haa gayna, yarira ka batte hunduko an ko tigi, ka mi tuttiri ɗon, ka mi maɗɗinoo ɗon, mi yari, kan kadi o maɗɗora ɗon tigi. Holli wonde ñidda ka. Kala no maaki, "Isna'u kulla shay'in illa nikah." O wi sonnaajo mooɗon wonduɗo ƴiiƴam fiilayeeru, waɗee fop e makko sinaa dewgal ngal. Nokku goo o wi, "Isna'u kulla shay'in illa al-jima'." Waɗee e makko piiji ɗin fof si wonaa renndiigu ngu. Ɓe maana on tino waawi dakumitaade e sonnaajo muuɗum wonɗo e yiide ƴiiƴam fiilayeeru. Kala ko o faalaa dakumitagol e makko e ɓanndu makko ndu fof, sinaa ka o fiilorta ɗon. Ɗon na e ɓe yiidu e ndaɗɗudi. Ka ɓattii ɗon, on zone ɗon, fuqahaaɓe ngo no wi'ata on tigi ɓatto ɗon dey, ka buse takko ɗon, on fof yaafo ɗon. Taw on tigi ɓattor ɗon, puisque no ɓowri. Si yette soojo on hewti ɗon tun no gasa, jinnawi ngin diwne jooni haqqille ɗen. Kono hay ɗum no selli. No jeya e ñaawooje ko yowondiri e ndu fiilayeeru, sonnaajo on fewndo ka o yi'ata ƴiiƴam fiilayeeru ɗum. Dagaaki accitugol mo. Naa yo accite fewndo ɗon fes. Ko o waɗi moodi makko ko metti wo. Ɗon on ko woɗa borooɗo accitugol ɓeyngu mum, tawa ɓeyngu makko no yiide ƴiiƴam fiilayeeru. Honno woni dalil mum? Dalil mum, Abdullah ibn Umar, o accirno ɓeyngu makko, tawi ɓeyngu makko no fiili, no wondi e ƴiiƴam. Nelaaɗo anndi ɗum. Nelaaɗo noddi ben makko, noddaali mo kanko koy, noddi ben makko Umar. O wi, "Murhu fal yuraji'ha, thumma yumsikuha hatta tathura, thumma tahidu, thumma tathur, thumma in sha'a tallaqa wa in sha'a amsak. Fa tilka al iddatu allati amara Allahu an yutallaqa laha an-nisa'u." Nelaaɗo maaki, "Umar, yeeto ɓiɗɗo ma on yo artir ɓeyngu makko, o jogitoo mo, o wonda e makko ɗon haa o laaɓa. O wona kadi haa o fiiloo fahin, o laaɓoya. Si mo faala on tumati yo accutu. Si mo faala yo jogitu." O wi ko ɗum ɗo Allah yamiri yo sonna ɓen yo ɓe accite. Ko e laaɓal ngal wonaa e ƴiiƴan ɗan. Kono ko ɓuri heewde kon e yimɓe ɓen, fewndo ka ɓe accitata ɗon, ɓe tefata sonnaajo on imo laaɓi ma imo wondi e ƴiiƴan. Si o monike ko wi'ugol, "Feƴu ka mo, mi joɗniima edda, mi accitiima." La, non dagataako. Wano Imam Ahmad, ahlu zahir, no tawti ɓe ɗon Cheikh Al Albani, e Cheikhul Islam Ibnu Taymiya, e Ibnul Qayyim, e Cheikh Muhammad Musa Ibn Uthaymin, ɓeeɗo fof no yaari wonde so accitiimo, imo wondi e ƴiiƴam fiilayru, nden accitan ɗon kontataake ko nul. Ɓay o lundike. "Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd." Kala jumhur en no yaari, al a'imma al arba'a, ɓe fof ɓe yaari wonde nden accitan ɗum hara nde kontete, kono mo jogi bakkaat. E ɗon ɗo no jeyaa e yoga e ñaawooje ko tawata wonduɗo ƴiiƴam fiilayeeru o watta. Sonnaaɓe ɓen, woɓɓe e maɓɓe jooni wona suumaye. Yaha, hiɓe hoori haa 18 heures. Lutti ɗon e futuro, fayda leere maa ko timma leere. Wiye 18 heures 40. Hakkunde on tigi futuro, fayda moggo o fonti junngo ngon memugol ko huntorte kon, ko mboyri, ko toori, ko futti, ƴiiƴana ngara ɗon. Pas, e Allah. O, ɓay ɓattike ɗo, jooni mi timmin tun. Na ya timmin de. Na ya ɗo ɓorde ɗon hannde kadi, ka ƴiiƴan are ma ɗon, ko ya ɓannu ɗon kisan ñaama. Ngal ɗo ñallal ngal boni. Kono baraaji ɗin bonaali. Allah subhanahu wa ta'ala yangataama meere. A heɓay baraaji kon ko horuɗaa ngal ñallal ɗon, kono non ngal ñallal ɗon ngal boni, a yoɓitoyay ngal. Bi maana a yoɓitoyay ngal, kono ɗa jogii baraaji kon ko yangiɗaa ɗon nden ngal ñallal ɗon kon fof. Kono tawi jooni ɓay ɓattike lutti seeɗa, jooni haray min yo mi timmin tun. Fewndo wo fewndo e ñallal ngal, ka ƴiiƴan ɗan ari e ma, ɓaawo tun fajiri ndin feeri, hakkunde e naange mutugol, si ƴiiƴan fiilayeeru ari e maaɗa, ko ya taƴu ɗon e ɗon. Yoɓoyaa ngal ñallal ɗon. Arten non, jooni fiilayeeru ndun ka julde. Aren ka fuɗɗagol ngol. Innen fana. Woni 13 heures 40, fana heewi. Sonnaajo on inna, "Ah, jooni juulugol ngol accu taw haa mi gayna defude." O gayna e 14 heures. O inna, "Ah, yo mi yaw taw mi lootoyo. Ta moodi an ar taw mi lootaaki." O yaha o lootoyo ɗon haa 30 minutes fof mo lootaade. Wona 14 heures 30. O yalta lootagol. Ina haa mi moƴƴintinno, yo mi peeño, mi ɗumanno, o yaha ka coiffeuse, o moƴƴino ɗon haa ta moodi makko taw hoore makko no sanfiti. Ɗon haa wona 15 heures. Anndi o juulaali. O wiya yo yaw non o salligoyo. Tun ƴiiƴan wiya pas. I. La ilaha illallah. Ndaari ko mi heɓi. O waqtu ɗo fana. Si o laaɓoyi, ɓay o nennii mo haa e 15 heures e goɗɗum, o juulaali mo, o yoɓoyay mo? Ka o yoɓoytaa mo? Ha? Ɓee ɗo wi o yoɓay mo. Ha, goɗɗo kadi no mari ko wowla? Na? O yoɓay mo. Ɓay no mo wawno juulude. Possibilité fii yo juulu heɓike, o jaɓaali juulude ne. Ah, ɗum ɗo karamokooɓe bus ɓurɓe ɗuuɗde ɓen no yaade e ko wiɗon ɗo ko. Kono naa ɗum ɓuri sellude. Ɓuri sellude ko mo yoɓata fes. Konngol Imam Malik e ba'dul fuqaha ahli zahir. Ko fii on hay taw yoɓa mo. Himo newnana nennugol haa ka alasara naatata ɗum. Ani ɓorde 13h30, wiyen 13h20, fana naati. Haa 16h20, ko waqtu fana, suɓaaɗo. On tino newnana nennugol haa 16h20, so juula fana. Hara o mara bakkaatu. Kono ko honɗum fuutii mo ko bonise on. Juulugol waqtu on fewndo ka o naati ɗon, ko ɗon ɓuri baraaji, ɗon bonus no woodi. Kono si a juuloyi, fannin waqtu suɓaaɗo on gasaali, si a juuli haray a tottu. Ɓay no himo newnana haa ɗon, yahi ɗon, haa ka o newnana ɗon nganto ari, fawaaki mo yoɓugol. Ɗum ɗo ka fuɗɗoode. Tayyib. Wiyen kadi ka futuro wano non. Futuro waqtu mum on no juuti. Innen ko 19h20 fewndo ɗo, futuro woni heewde. Geeɗe ɗen 20h20. Haa 20h10, haa ɗon futuro no waawa juuleede. So o nenni haa 20h, o juulaali futuro, ƴiiƴam ɗam ari e makko ɗon, on futuro ɗon, o yoɓoytaa mo, say o laaɓi. Amma non so acci ka fanaa ɗa, o juulaali fanaa on haa alansara hewti, woni 16h30. O juulaali ɗum fof fanaa. Ƴiiƴam ɗam ari e makko ɗon, ɗon tuma o laaɓoy, o yoɓay on fanaa ɗon. Ko alansara on woni o yoɓata. Ko non kadi ka futuro, si woni haa geeƴe ɗen noddinanaama. Ko fewndo ɗon ƴiiƴam ɗam ari e makko, ani waqtu geeƴe ɗen naati, si ƴiiƴam ɗam ari e makko ɗon tawi o juulaali futuro, tuma o laaɓoy on futuro ɗon o yoɓay mo. Subaka on, si woni haa ka naange fuɗata ɗon, ko fewndo ɗon ƴiiƴam ɗam ari e makko, tawi o juulaali subaka, tuma o laaɓoyo, o yoɓay on subaka ɗon. Amma si woni hari hentike, o juulaali subaka on fewndo ɗon, wiyen 6 heures, ko fewndo ɗon ƴiiƴam ɗam ari e makko, on subaka ɗon o yoɓataa mo, tuma o laaɓoy. Ɗo, ko ɗan argol ngol. Jooni non ɗan heltugol ngol, maanaa o laaɓugol. Si ennen fewndo ɗo ni, sonnaajo on hari mo wondi e ƴiiƴam ɗum fof, ko fewndo ɗo o laaɓi. Est-ce que o yoɓay, o juulay fana on? O juulay fana? Hein? O juulay fana ka o juulata fana? Tayyib, innen ko 18h30, ko ɗon o laaɓi. Lutti seeɗa ni ɗo naange mutude. O juulay fana ka o juulata fana? Jente onon sonnaaɓe, worɓe nga wi o juulay, woɓɓe wi o juulata. Onon ƴette wonde o juulay, ko pellet o juulay fana wo alansara wo. Bi maana, si tawi no lutti ɗon e naange mutude, beru darɗe jowi pet ko juuletee. Darɗe jowi. Tawa si darɗe jowi juulaama, naange ngaray muti. Ani ɓurta minti 10. O laaɓi en lutti minti 10 pet ɗon e naange mutude, no waɗɗii mo juulugol fana wo alansara wo. Sabu fana e alansara no kafi waqtu loro. Ɗum ɗo woni konngol Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Omar, Abu Hurayra. Hombo mi yejjiti goɗɗo gono ton. Ɓe sahaaba fof ko ɗum ɓe yi. Ko ɗum ɗon woni ko selli kon. Ko non si o laaɓi tawi ɗo e fajiri feerude, no lutti beru darɗe 4 ko juulete, darɗe 4 pet. Ko ɓuri sellude kon, ɗon kadi o juulay futuro wo geeƴe wo. O fuɗɗora futuro, o juula mo darɗe tati. O salmina, o immo, o fuɗɗora geeƴe darnde wootere, fajiri ndin feera, o timmina ɗeya darɗe tati ɓaawo fajiri ndin feeri. Ka mazhab Imam Maliki, ɓe jogi ɗon riwaya wonde ko fawi mo o ko geeƴe ɗen. Ko waɗi? Ko geeƴe ɗen duwa attoreede, ko geeƴe ɗen jeyi on waktu ɗon, si geeƴe ɗen ƴetti nayi, haray futuro on mara e huunde. Kono ko wiiɗoɗaa kon, ko ɗum ɓuri sellude. Ko ɗum waɗi si o fini, yo ndarto, so tawi o tanƴinike hewti ka o laaɓata, yo immo o ndaara, ado fajiri ndin feerude seeɗa. Si mo jorti hewti ka o laaɓata. So tawi tun o laaɓi, yo anndu haray futuro e geeƴe no waɗɗii mo juulugol ɗin ɗon. Watta non subaka on. E ngel ke ɗum ɗo, ɗo sonnaaɓe buy no faljude ɗo. Wagutu mo laaɓuɗaa ɗon e mum. Si ko wagutu julɗeele ɗiɗi kafuɗe wagutu loro, a juulere ɗi ɗino. Ko kafi loro, ko fana e alansara ɗin no kafi. Futuro e geeƴe ino kafi. Subaka kañ ko feere tun, kañum wagutu mum on ko haa tuma naange ngen fuɗi. Ɗum ɗo, koko haana wattaneede fondo muraadu moƴƴuru. Ñaawooje fii fiilayru ɗen, ɗe ɗuuɗi, kono, la Allah yondinoren ɗum ɗo. Sonnaaɓe yo ɓe wattan yila fewndo ka ɓe woni yiɗi ƴiƴam fiilayru ɗon, ɗi woɗaaji ɗo, yo ɓe rento ɗi. Yo ɓe rento, ta ɓe wonti jaɓu dey, moodi makko yiida e makko e ndaɗɗudi. Worɓe yetta soɓe goo no ñilki haa no wiirɗen non, tawon tigi jaɓu few. Si o doolii mo non, ɗum haray o alaa kanko bakkaatu. Kono non wonaa yo newnu. Ka fuɗɗoode tun hara o tawa kanko tigi hara mo haton jine mum. Ɗum non dagaaki. En anndi du fiilayeeru no jeyaa e ñaawooje fiilayeeru ndun. Ko fota e anndeede, eddaaji ɗin kadi no mahii e ɗan ƴiiƴam. Sonnaajo so accitaama, tawi ko fewndiɗo yiigol ƴiiƴam, règle ji mum ɗin, wonaa lebbi o kontirta. Enen non wowtaama ko lebbi tati, lebbi tati. O woye. Ko hombo kontante lebbi tati? Ko kontante lebbi tati ko sonnaajo feƴƴuɗo yiide ƴiiƴam fiilayeeru, o woni yummiraawo mo alaa e fiilaade few. Maa jiwun toso kun kun hewtaali yiigol ƴiiƴam fiilayeeru. Ah, jiwun toso kun kun fuɗɗaaki yiide ƴiiƴam fiilayeeru no jombe? Ii. Nene men Aisha ko duuɓi jen jombirano. Ko duuɓi 7 o jombira, o yiida e makko e ndaɗɗudi ko mo duuɓi 9. Kono on tuma tawi Nations Unies alaa. Hannde mo waɗi ɗum, a yetti jooni ndiwun kun duuɓi 10, 12 a wakkitiri. Duuɓi 10 e, no ka 11, 12. Hara o yiyaali ƴiiƴam fiilayeeru kono mo waawi dankaade moodi makko. A wakkitiri jiwun kun duuɓi 12. O yahi o yiidi e moodi makko e ndaɗɗudi. Woni seeɗa tun moodi makko inni mi faalaaka ma. Ma kanko wi'a o faalaaka moodi makko, yo accitu mo. Moodi makko inni accitii mo. Oɗo fuɗɗaaki yiide ƴiiƴam fiilayeeru. Ko no eddinorta? Oɗo ko lebbi tati. Hein? Feƴƴutuɗo yiide ƴiiƴam fiilayeeru. E mo hewtaali ɓee ɗoo kontante lebbi tati. Amma won fewndiiɗo yiigol ƴiiƴam fiilayeeru, ko ƴiiƴe tati o kontata. Ɗum no waawi wonde nder lebbi tati, no waawi wonde nder lebbi jowi, no waawi wonde nder hitaande, no waawi wonde ɓuri. Parce que jooni, innen o ƴetti ko haɗata, ko kalata fiilayeeru. Ɓay jooni no woodi lekkeele kalayɗe fiilayeeru. Wano jooni sonnaaɓe fokkutuɓe hajju ɓen ɗo, woɓɓe e maɓɓe no ƴetti ɗen lekkeele fii wota wo fiilayeeru non empêche ɓe ka hajju. Annda, mi woɗani ɓe, a mi ronki, ɗum bonnata fes, haɗata on tigi hajjoya. Nene men Aisha hajjude ƴiiƴam. Jooni, on tigi ƴetta lekki fii wota yii ƴiiƴam lebbi tati. O ƴetta lekki kin tun, moodi makko ina accitii mo. Ko yo habbo. Ɗin lebbi tati, si ƴiiƴam no fuɗɗike arde, ɗan ari, o wi'a go'o. No waawi ɗan taƴa ɗo kadi wona lebbi ɗiɗi hara ɗan araali. Ko yo habbo. Si ɗan aroyi, o wi'a ɗiɗi. No gasa wona kadi lebbi jowi hara ɗan araali. Ko yo habbo haa tuma ɗan ari. Si ɗan aroyi woni tati, kaw laabi ɗon aray timmi. No gasa ɗum wona nder hitaande. No waawi woɓɓe goo hara problème ƴiiƴan ɗan ko ɓuuri ɓe wondi. Hara ɓe wondi e nawnaare ɓuuri ɗum kala fiilayeeru ndu wonde. Waawi wonde lebbi 6, lebbi 7 hara o yaal ƴiiƴan. Yimɓe nodda lan ɓe lanndoo mi sifa ɗum ɓe na min. Mi waawi no yiide ƴiiƴan wo lebbi haa sabakaari. Mi yahi ka docteur ɓen ɓe ndaari ɓe inni hay huunde kamɓe ɓe yaal toon hay fus. Ɗon si moodi makko accitii mo fewndo ɗon ko yo habbo haa tuma o yii ƴiiƴan ɗan. O yii ko senndi kon hakkunde lebbi 3 ɗin e ƴiiƴan laabi tati. No waawi ƴiiƴan ɗan laabi tati. O yi'a ka fuɗɗoode lewru. Ñande goo haa jowi o laaɓa. Wona ɗon balɗe 20. Ka balɗe 20 ɗen timmi ɗon, o yi'a kadi ƴiiƴan. Maanaa lewru ndun, o yi'i ka fuɗɗoode mayru, o yi'i kadi ka lannoode mayru. Woni ɗiɗi. Lewru heedndu ɗon ndun, 15 mayru, o yi'a ƴiiƴan. Ƴiiƴan balɗe 5. Ñande 20, o laaɓa, o ƴawi edda. Lewru e balɗe 20. No waawi, c'est possible. Donc ɗum ko limirte lebbi kon e ko limirte ƴiiƴan kon no serti. Wonde no feppondira, yani aada ko ɓuri heewde kon sonnaaɓe ɓen, lewru bee ɓe yi'a ƴiiƴan nde wootere, lewru bee nde wootere, lewru ko ɗon addi haa yimɓe inna yo habbo lebbi 3. Kono wonaa règle. Wonaa règle, no waawi yiltondirde. Idan haray ko yo sonnaaɓe ɓen anndu ɗe ñaawooje ɗo ɓe ɓeydita e ko ɓe anndunoo kon. Ko honɗum wattanten ɓe ɗon? Ko fii ƴiiƴan jibingol. Ƴiiƴan jibingol ngol, ƴiiƴan fiilayeeru ko gootu. Ko oɗa haɗa wo, oɗa kadi no haɗa. Sonnaajo jibinɗo wonduɗo ƴiiƴan jibingol, wonaa yo juulu, wonaa yo hooru, wonaa yo yiidu e moodi makko, wonaa yo meemo Alqur'aana on, wonaa yo naatu e juulirde o jooɗo, wonaa yo wango ka suudu Kaaba, wonaa yo accite kadi. Woɓɓe no wi'i accitugol ngol ɗon hiɓe serti. Wonaa yo, yani maana, kono wonaa ñaawooje ɗen fof ko ɗe goote. Ko honɗum faalɗen anndintinde ɗon? Ko fuɗɗitagol mo juulugol ngol, buy e maɓɓe no faami ko bee tuma balɗe 40 timmi. Hay so o laaɓi hakkunde ɗon, wi'en balɗe 10 tun o laaɓi. Kono ɓe ne, o na fewndo juulata. Haɓɓoto balɗe 40 ɗen timmaali. Ka onon no sikka woɓɓe goo na non faamiri. Ɗum ko faljere. Ko ƴiiƴan ɗan toŋan ma julde nden. Ɗe balɗe 40 ko ɓuri ɗuuɗde ko si ɗan taƴaali fes. A yahi haa timmi balɗe 40, ɗan taƴaali, ko ɗon wi'a awa, ko ɗon woni keerol ngol. Na yo feƴƴu ɗon. Ko maximum on, wonaa minimum on de. Si on tigi jibini hannde, o laaɓi janngo, ko yo looto janngo, o fuɗɗo juulugol janngo. Si ko fewndo hoorugol, si mo waawi hoorde, o hoora janngo. Faɗɗi janngo, si moodi makko hatojini makko tawi mo gayna, ko bisimilla. Haray o kontaama e laaɓɗo. Si tawi no ɗan kontini, haa timmi balɗe 40, ɗan taƴaali. Ñande 40, si naange muti, yo looto, o fuɗɗo juulude. Hannde ɗan ɗon, hannde kadi yo kontu ɗan ko ƴiiƴan ñaw. Maalikankooɓe kamɓe ɓe yaari ko balɗe 60. Kono ko balɗe 40 ɗen, ko ɗum ɗon ɗum ɗon woni ko selli kon, ko ɗum enen men Aisha maaki, radiyallahu anha, o heɓaali lunndiiɗo mo ka sahaabaaɓe. Haray ɗum ɗon ko ɓe watta ɗum, watta non, ɓe wattor ɗum ɗon toon. Si tawi ko ƴiiƴan sonsagol, sonnaajo wonɗo e sonsaade, ƴiiƴan ñaw, ko kontaaɗo ko laaɓuɗo. Dewe ɗen fof o waɗay. Ko o loototoo kadi, ko ka ƴiiƴan fiilayeeru ɗan hatti ɗon. Hannde kadi ɗan ƴiiƴan luttuɗan, ɗan ɗon ko woni wagutu be wagutu o yahi o laɓɓintinno, o salligoo, o juula. Kono na wiigol ko be o lootolol ngal. Na be o looto fes. Si o waawi hawtugol hakkunde wagutuuji ɗiɗi o lootanoo ɗi, mi fana alansara on, o acca haa e 16 heures 30, o looto, o juula ɗon fana e alansara. Futuro on, o acca haa 20 heures 30, o looto, o juula futuro e geeƴe. Subaka on, o lootano mo feere. No moƴƴi, sabu hadis Himnata bint Jahshin, Ummu Habiba, Ɓee ɗoo fof ko Nabi sallallahu alaihi wasallam ko noon maakannooɓe, si tawii ɓe waawi. O wi, si naa ɗum, on tigi looto nde wootere pet. Ka o looti nde wootere, konti jooni fiilayru ndun gasi, haray hannde kadi ko lutti kon, ko wi'ɗen kon, naa yo looto, ko won tun yo laɓɓintinno, o salligoo, waktu bee no waktu o salliganto mo. Naa yo salligoo hara waktu on hewtaali, ko yo accu haa waktu on hewta, o salligoo tun o juula. Ko waɗi? Kanko imo wondi e ko bonnata salligi kon. Kono ɓay feere alaa. Yani no wayi jooni wa mo henndu iwanta tun, henndu no jokkondirta tun, no iwa tun, no iwa. O wonataa miniti 5 hara o ittaali henndu. Maa mo bawle mum jokkondiri, woɓɓe goo hara bawle no jokkondiri, no jokkondiri. Ɓee ɗoo ko yo ɓe accu haa waktu on hewta juste, ɓe yaha ɓe salligoo, tun ɓe juula, naa salligagol mara, puisque salligol marataako. Haray tigi on ka ɓuri raɓɓude ɗon, daroɗen wano ɗoo, si tawii no woodi lande seeɗa, jonde minti 10 maa 15, minti 10 lande ɗen. Haray no woodi ko anndintinten ɗoo, anndinen sonnaaɓe ɓen ɗoo. Nde juulirde ka wonɗen ɗoo, darsu fii sonnaaɓe tun no waɗeede ɗoo, tenen, talaata, alarba. Karamokooɓe toowɓe alluwal moƴƴi non, muutiiɓe, Cheikh Talib, fii kala ko yettisooɓe, kono ko yettisooɓe non de, kono ɓe kelɗi, ɓe ay, ko ɗumanni o, haray no woodi ko ɗumanni. Ko ɗumantinni o, no woodi haray ko ɗumanni ton. Ka juulirde ɗoo, sonnaaɓe ɓen, ɓaawo alansara on juulaama. Ɗon ɓe defi, ɓe gayni, ɓe lootike, ɓe dankike boobo on, ɓe waɗi piiji ɗin fow. Ɓe ara ɗoo, ɓe jannga. Ɓe yoɓataa hay mbuuɗu. Bal hay defte ɗen, si a heɓaali deftere, no woodi wonɓe volontaire soodangol ma deftere nden. Moodi en, ko haa ɗoo newen nden hattiye. A yoɓataa hay gooto. Ɓe yoɓintaa hay mbuuɗu nani. Ɓe yoɓintaa hay mbuuɗu, ɓe aray, ɓe jooɗoo, ɓe janngina on tigi haa o waawa. Ta o wi'i alibarka. Si o mara deftere, "Ustaas, jonne lan deftere. Min ko ɓay mi alaa deftere, ko ɗum haɗi mi ara mi jannga." Ɓe inna e hin deftere nden. Hara hiɗon tora onon sonnaaɓe, tentini wonɓe takko ɗoo ɓe. Wakkilagol ara jannga, ɓay pellet ka diina, si en janngaali ka, en waawataa ka faamude. Si en faamaali ka, en gollirtaa ka no haaniri ɗum. Duhiiɓe suddiiɓe fof no fota fii ɗaɓɓugol ganndal. Ɗarme ko maaki, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin." Taban ko wi'a o muslima ton, riwaya on no ko ɓeydi ɗum. Kala julɗo, kala julɗo, woni gorko, woni debbo, woni mawɗo, woni tosooko, no waɗɗii mo ɗaɓɓugol ganndal fii faamugol diina makko kan. Haray ɗum ko teddungal mooɗon, no watta e sookeeje mooɗon, wota on tultu ɗoo dey, on heɓay nafoore muuɗum moƴƴi. En torike Allah subhanahu wa taala yo Allah faami en ka diina faamu selluɗo, arsika en kadi gollitirgol, o jaɓana ko on golle ko, o yaafoto haray yewtere nde juuti, nde yuɓɓindiraaki moƴƴi. Kono haray, si tawi woodi ko faami toon, haray ko tawfiqu min Allah subhanahu wa taala, si faljere toon haray ko immorde e seytaane. Yo Allahu dandu en bone makko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Ko woɓɓe aduna o waɗi, so tawi ko on ɗon tun, par exemple, woni, won sonnaaɓe fuɗɗiiɓe yeeygol ka ɗon huuɗo. Wonde maɓɓe wi'i kamɓe juuɗe ɗum ɓe waɗi yaade ka e ɗaɓɓere maɓɓe nde. Jooni noon problème o hakkunde maɓɓe e Allah ko kadi wonde, si tawi ɓiɗɗo kadi heɓino nafoore ko nafata ko makko hakkude waɗde ko ɗaɓɓugol ko tan so ɗe waawi. Si ɗe waawi ko neɗɗo waawi ɓiɗɗo walla ɓiɗɗo problème o kañum woni ko ɗum waɗi ɗo. Woɓɓe no lanndi ɗo, kono fayda ko wasiye ɓe ɗaɓɓiri en. Ko honɗum woni ɗum? Ko ko wattana yila fewndo ɗo, sonnaaɓe fuɗɗiiɓe ɗaɓɓugol mbuuɗi ɓen. Sonnaaɓe yaaɓe Madina ɗo fuɗɗi waɗi tun place. Haa ɗum fuɗɗi marsude, ɓeydinay tigi on jiidi on, empêché ɓe. Jooni ɓe naata e gere jiidi fes. Ɓay, si on tigi o sowike e hewti e lebbi goo, haray o teddi, o waawataa yaade ka o faalaa o. Hay si ko voyage go wonde ka avion je ɓe nan, ay, mo lebbi 7, lebbi 8 ɓayna jibina men ka avion ga, ɓe jaɓata few. Aray hay yahugol ka maakiti aray no ɗumanni. So jibini kan, haray ɗon on fewno ɗon ko dankagol boobo. Non, non, non. Min dankagol ɓiɓɓe, no ɓiɓɓe. Ɗiɗo mi heɓi ɗiɗo, gayni, c'est fini. Jajankaari, ka o ɗumanni, o kupino jiidi makko ni, ay hannde, o soodino terrain, kuriya to o darni, mo duplex. Ɓen ɗo ko uluta, o e kaaro o waɗi. Ɗon sikkude ɗum alaa? No woodi. Ɓe kuɓa few, ɓe yaha, ɓe yiida e docteur, ɓe waylita jiidorgol ngol lanni. Woɓɓe ara moodi mum anndaa, woɓɓe ara moodi mum no anndi kono suusataa wowlude. Si tawi ko sonnaajo liɓata dépense, a suusataa mo ñaaɗande. Ko wowli o ko ne anndaale do, ko anndaale do, kono a suusataa wiide ɗum wattaake. O yettuma, "Honɗum?" Awa aduna o geray goɗɗum. A, en annday? Tigi on ko ɗum woni gorko no foti hara ko kanko wallinta dépense. Sa wallinta dépense, a ñaaɗata koy. Ɗum ɗo ɓe sonnaaɓe, yo ɓe accu ɗum. Ɓiɗɗo alaa ko fotata e ɓiɗɗo. Ɓiɗɗo no ɓuri jawdi, si Allah waɗi barke e makko. No woodi huɗaaɓe, kono koye nder ɗum, marɓe barke heɓoto. Jooni, Allah subhanahu wa ta'ala waɗi ko a jiiɗotooɗo. O waɗi woɓɓe goo, ɓe jiidataako. An o moƴƴike ma, o waɗi ma ko a jiiɗotooɗo. Ayni non, non, Allah mi faalaaka ɗum. Ko nde moƴƴa nde waɗanɗaa mi ɗo, mi falƴitaaka. Fes, a ñiri Allah. Fotto e Allah, wi'a Allah honɗum. E 2002, Madina. Karamakoojo goo wolani men. O inni goɗɗo ari ka makko no wulla. Kono o waɗi. Ɓe heɓi ɓiɓɓe ɗiɗo, giwum e gorum. Gorko on inni, "He, fowtoɗen. Fowto." Debbo inni, "Ah, problème alaa, fowtoɗen. Ɗum ɗo, ɓee ɗo, si Allah wurni ɓee ɗo, ɓee ɗo. Si ngurndan no satti fewndo ɗo, piiji ɗin, piiji ɗin." Ɓe yahi ɓe wayliti jiiɗo, ɓe arrêti fes hannde kadi ilal abad. Ɓe jokki ɗon haaji maɓɓe, weli e foti. Taw déforme, taw ɗumanno, jokki ɗon ko foti haa ɓe waɗoy accident, ɓiɓɓe ɗiɗo no yahi nde wootere. Ɓe fof ɓe maayi, accident ɓe lanni fes. Ɓe woni, ɓe woni, gorko on no faala jombude. Debbo wi'e fenaande. Bonna jiidorgol anngal an jiidoɗaa? Woni kuccu kacca, kuccu kacca, on karamakoojo fillaniiɗo men ɗum, ɓe yehi ɓe tawoy. Gorko on wulliti, debbo on sifi. Gorko on inni, karamakoojo on inni, "An gorko, a bonni, a waɗi dugulayaagal." O wi, "Kono an sonnaajo, mi torike ma newno o jomba, no gasa si ɓen on ɗo jiidoyke nafa on on fuu." Mahallu shahidi on, ko wiigol min ko mi heɓi ɗo ko yonanii lan. A alaa garanti ɗum luttay. No waawi ɗum maaya, no waawi ɗum ñawa, no waawi ɗum wona huɗaa ɗum, ɗa nafata. Ɓee ɓe kalɗaa ɗa hara ko ɗon kelɗaynoo ɓe wonno. Tawa an e Allah on haɓii taw. Parce que a añirii mo moƴƴere ko waɗan maa kon. Ɗon goo. Ɗiɗi, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no inni, "Tazawwaju alwaduda alwaluda, fa inni mukathirun bikum al-umama yawma al-qiyamah." Jombe sonnaaɓe jiiɗotooɓe bus, yiɗooɓe moodi mum moƴƴi. Sabu ko onon mi mantoroyta e hoore moftaali luttuɗi ñande darngal, mi holla min ko mi Chine populaire. Miɗo ɓuri ɓe fof jama. Ɓurɗo mo jama o hara o ɓuriima. Kono, ayɓe l'islam ɓen no iwrani en cende ɗen fow. No jeyaa ko ɓe iwrani en hollugol sonnaaɓe hee. Taw ɗuɗɗi njiidi, ko sonja, ko tampere. Worɓe goo ko duglaaɓe, dankata ko, waɗee ni wattiree ɗi. Ɓe ƴetta ɗen pehe. D'ailleurs, ɗen anndi ka ɓe sukkan alam, mu'tamar sukkanil alam, ɓe jogii tummbondiral adnayankowal e nder wa duuɓi 10 fof, ɓe ndaara adna on, population on adna on, hono ɗum woni e ɓeydorde. Ɓe na si ɗum, si ɗuuɗi haa en heƴata e adna on. Donc, yo ɗuyte, yo ralentise fii jiidagol ngol. Kono ko homɓe tigi fewtinaa ɗum? Ko enen ɓe na woɓa enen ko en ne'eteeɓe, ko en ndongal maɓɓe. Ta ɓe jaɓu, ta en jiido buy. Ɓe adda ko kalirta jiidi hara fayda yoɓata gratuitement. So en ndaari jooni fii ko haɗata jiidi, ma protection ko watte kon, prix mum on, si a ndaari ko moƴƴiniraa kon, e prix ko yeeyitiraa kon, a tawa ko moƴƴitinaa kon ko double, double ko wona yeeyitireede kon. Ko fii honɗum waɗaa ɗum? E ɓeyde perte. No woodi ko ɓe faalaa. Wala kullin, haray ɗum ɗon, Lislaamu on jaɓaa ɗum few. Kalgol jiidi ndin fiya ɗaɓɓude. Annda jawdi ndin lontata ko ɓiɗɗo, ka ɓiɗɗo heɓo, ka ɓiɗɗo woni ɗon, place ɓiɗɗo on, jawdi wawata lontoyaade ɗon. Haray ɓen sonnaaɓe ɗon, en torike ɓe, en jeejii ɓe, yo ɓe accu ɗum, yo ɓe ittu on idée ka haqqille maɓɓe few. Kala ko yaadan ma e jiidagol ngol, e yanganagol moodi ma, e janngugol diina ma kon, kan, fii ɗaɓɓere aduna ko yaadi e mum wo, bisimilla, ƴettu. Ko tawɗa yaadata ɗum ɗon wo, wallinir doy, jokka aduna, wallahi a niisata. Mawɓe meɗen, hannde ndaare ɗo ɓurɓe jogaade ɗo jawle ɓen e meɗen. Ɓurɓe jogaade jawle ɓen ɗo, ma ɓurɓe jogaade ganndal, kummaluɓe ɗo, on tawa mawɓe maɓɓe alaano gollude e huunde, yummaɓe alaano gollude e huunde, ɓayde ko jiidagol ngol tun. Ɓen ɓuri ɗuuɗude. Kono hannde haaji maɓɓe no feewi, kono haaji maɓɓe feewani ko ɓiɓɓe ɓen. Sa e ɓiɗɗo barko ɗo, an a alaa yanngaade. Kono si ko an yanngoto jooni, a acci, a jiidaaki, jooni a yanngoto, a wona yummirawo ɗum. Ko gore doole non. Ñande ko tawi a wawata, sa e woyde ono Muusa, si iwiri ɗo yaari ɗa, jooni ka hoore woni arti ka koyɗe. Tawa a wawata waɗde. Jooni non a kalino ɓiɓɓe ɓen. A heɓaali ɓiɓɓe ko danko ma. A sakkitora yurmugol. Haray wattanen fondo moƴƴo, en torki Allah hawren e sawaba. Jazakumullahu khairan. Haray darɗon ɗo, barakallahu fiikum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray o yaafoto no fotno hara sonnaɓe ɓe heɓay question ji maɓɓe. Kono jooni, inchallahu, inchallahu, en ndaaray si hajju ngun feƴƴoyi. Aroyen ɗo waɗen sifa ngal tumbodiral ɗo fii sonnaaɓe ɓen tun, kono hara nde ñande ko question et réponse. Ɓay no waawi jooni hara mi ŋaañaali ka feƴƴata ɗon. Yani hara on tigi problème mo marno on, yewtere nden ɗo memaali on ɗon. Kono waɗi question et réponse o no moƴƴi, puisque ɗon ko ka feƴƴata ɗon tigi wona e ŋaañeede. Jazakumullahu khairan. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.